Aliya be fu ta ko yimbe mawo be be holiden en hoynata ma aybinem po ma waben waliya be fu ta ko yimbe mawo be be holiden en hoynata ma aybinem po ma waben waliya be fu ta ko yimbe mawo be be holiden en hoynata ma aybinem po ma waben waliya Alhamdulillah alladhi nazala al-furqana ala abdihi liyakuna lil'alamin nadhira wa salatu wa salamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Haray de futti to ka deftere men a tawhid de wonde nge jangude do wiyetende al-aqidatu at-tahawiyya fi bayani aqidati al-sunnah wal jama'a deftere jannande juldo on fi andugol finde ko wiyete ahlus sunnah wal jama'a ko addino yen wadunde deftere do ko sabu feddeji din duudi feddeji din duudi ko nulaado maako nokon wonde mande adna on no hewta ka lannata mofte mabbe den senditoyto be maaki non haray den pecce senditiide den fop ko fecce ko peccu ngotum e den pecce chapande jeddi e ko fayi fow ko peccu ngotum nyiibi e ko be acci kon cernobe ben non ari firtugol ko hombo nyiibe dum don cernobe maaki ko ahlus sunna wal jamaa ko himbe ko wiyete sunna ben ko ko wonde nge jangude do e ni wonugo sunnajo ko holagol de tobbe ko dum tawruden kadi mawbe membe be na wonde ma kari hun jike tobbe den so nani tobbe den ko de tawhidi ko wonde nge jangude do di piji non do piji go hino wodi di wawda famude piji go no wodi no hecci hakkille made no jega e piji heccudi hakkille made ipiji di wonden e jangude do wadu yeedi yawmal qiyama e yewtino fihi oygol alla goddo wata mi jade ha anda kon alla yirte ka aduna ko ya holo a hi oyen sanato e aljar e ko wi ete kadi lette gaburu dun kadi ko hunde wirnide goddo hay goto ya halika gaburu mum surraton arti yeti en kon wonto ko wadi juldo on himo yamira jippitagol holo piji wirni din no jeya dun no wayuminuna bil ghaibi be holi ko wirni ino jeya dun kanyun kadi e ko tata juldo no hani holade ahlus sunna wal jamaa kanyun ko tabintin dia fedde jiriwi ko wi'ete al hawd ko dun don jangete hande insha Allah ka deftere men aqidatu at tahawiyya li imam abi ja'far at tahawi al hanafi rahimahullah en jangula hewtuden ka tobbere chapande jowire olofo di tatore hande nen to bere no ko dunde yetoto en ko fi wendundum wente ko al haud wendu malu inne bundu iden andi non cerno be no mari yawtereji e ko e du wendudu wonde nge sifade fi mundo ene du wendudo ko du wendudo innete kausara ka kausara ko fere du wendudo ko fere inshallah ka kadar da sumen e wawa andude ko no cerno be buri jittinde sitay woni ndu wendu do ko kawsara fanda ka kawsara ko wendu go ma ko changol go cerno jombe maki walla yurme be al wal hawd wendu dum alladhi ndu wendu akrama Allahu ta'ala bihi ndu Allah subhanahu wa ta'ala teddiniri nulado sallallahu alayhi wa sallam ghiyathan kafaba gol li ummatihi mofte makko den haqqun fi ndu wendu kadi ko gonga jakanandi hino jeya e ko wi'ete ko ahlus sunna wal jamaa holi wan shi'a ben non holaki fi ndu wendu do khawarij fedde men ne khawarij warno be sayidina ali e sayidina hasan wal husayn e sayidina husayn afwan ben non kadi holaki ko wi'ete onno fi ndu wendu hide mari kadi fedde wi'ete ne mu'tazila yoga e mabbe kadi holaki fi ndu wendu jakanandi ndu wendu do wonde nge jangude do haray wondema hindu yawmal qiyamati kala yardo e mayru don ditatake abadan poma ndu wendu ahlus sunna wal jamaa kanyun no tabintini fi mayru e yi do don joni kambe kadi ahlus sunna wal jamaa ko be tabintini ndu wendu do ko sabu dalilaji labudi poi dalilaji hadisi fike wondema nulado no okka wendu e annaba ben kadi fo hino mari wendu kono ko wendu nulado ndu inna wondema ko bundu nulado ndu buri hittude kala yarudo don wondema don ditataake hande kadi wendu dun kadi ene ngay janga joni yaajudi mayru on ko honno fotata jundi mayru on ko honno fotata tasi hoy yarirte ko honno way
dun do fo hadisaji din ari nulado sallallahu alaihi wasallam fe sitani en ko labi poi yo Allah wado en himbe yara yabe en duwen haray en inni won ma sifagol fi duwen do fi du gundu do no jeya e fi ndal sunna wal jamaa kon non sa jodi kayni ko hon no wendu woni roita afo de keda itugol din piji dino hecci bi piji di wonde sifate do no hecci hakile maade sabu dun do kon non ko piji wirni no siforno den non sabu hide mari piji wirni di itata hara goddo anda fi mu fi ko no hida yamira hola gol sifa wano lette gaburu sifa wano ruhuma on nyande mayata ruhuma on jawnete do ga siko amma mo janado dun ko didi sifa wano malaika be aray landoma ka gaburu ma lande din don piji fu ko piji wirni di tikadi nyande dargal kan yum kadi enen en daroyte hasi beden golleji men din pese enen kadi pese den sirate lumbe dum don foko peji wirni de tata rajul do on hani holade tenti ni no wondo e finde ahli sunna wal jamaa jaka mandi hande a darsh men on ko al hawd ko wiete ko enen bundum jonnon enen en yewtay go joni enen du bundu wonando yewtede do ko sa nati kal janna si hi andu ka ahi aindu ado ya lumbude sirat enen yewta jom ka o ka ko sen daroike ummutal ko do wendu dum woni cerno ben kadi no podo diri enen du wendu konto dum woni baa be tabinti de wendu dum hibe podo diri konto dum woni enen janga jom kadi dum don kadi ko honto enen buraje cinede imam al-bukhari fi li hadith بإتي سيدنا أنس ابن مالك رضي الله عنه وندما نولى صلى الله عليه وسلم ماكي امبر ويلدون سيك إتري ويلدون نفوتا وكسود كابا كسود كابا نبي هابيت المقدس جون دي مايو ويلدون واندنجة جانجو دي فيمون إتري مايرو صحابة بغوفي اللي بماكي بناني نولى صلى الله عليه وسلم ماكي ويلدون jundi mayru no fota wa itande makasudu kaba nabi ha baytal maqdis hidan andi no dun no gonno dun don no fawi e 1000 kilometre no fawi e kilo wulure donc go sababe go filli wonde manula do maki ko itande ma madina nabi hasan ha yaman ka capital yaman jundi mayru ko no fotata hadisaji go ari sifani en wonde ma jundi mayru on ka yarete lewu ya judi mayri on kadi kaka yarete lewru jaka men di nawe ndu to sokuru dun do fop hadisaji di no yete fi dun do men kono non nula do wonde eddi wendu dun ittande ma makka nabi baytal maqdis wonde be eddi ittande ma madina nabi sanaa wonde be eddi ittande ma don nabi ayla haray nafi dun do wonde man luto dira ko sa babbe ko mo kala filli ko nani ko sike sababe go ari nani nulado no makka haray wendu no fota wa iugol makka yaha baytal maqdis sababe go kadi ari kanyum nani nulado no makka ni no fota wa itande madina naba ko wiete sanaa yaman sababe go kanyum nani rinulado wonde ma wendu dum haray hindu yare ko wiete lew dum do fu haray ko hadisaji sellu tasi ji mayru on nongoy bi mana tasi ji yarir di mayron abariq lode ko yarirte kon be inni hadisaji din kadi no selli ken kasa sahih bukhari be inni wonde ma tasi hoy mayru on limore tasi hoy koy no way wono limore kode den no yida kode den ni si da wawi limude kode den haray kadi da wawi limude tasi hoy mayron tasi hoy yarir koy nyeddu koy jonno ko nyeddu koy kadi ma koy tasi hoy kon koy mo inira hadisaji din kadi yari inne ko kanye e kalisi ko mo enira baytum woni moddube ben hari no tongana worbe ben hari no tongana chudorgol ma yarirgol julbe ben no tongana no yarirgol ma nyamirgol kanye miran kanye e kalisi Allah subhanahu wa ta'ala jonni rabe du wendu don tawatara ko kanye e kalisi be yarirta dum do fo no tabite hadisaji ko wiyete sel nulado non maaki ka sakkiturum be maaki wonde ma du wendu don kala yaru don du on tigi ko wiyete ko don seyadata ko wiyete donka on tigi don dodde take abadal labadi fi ko wiyete donka ko de nyaade lanata kala yaddo du wendu don hande kadi sa natu kal janna ko yari tato ndiyan ko fi dak min tinoragol sike ko fi wadugol plaisir kono ay on tigi yarata hande kadi fi no don da imam al-bukhari kadi fay fi li hadith fi sifakul fi ndu wendu fi ndu bundu be maaki
wondema ñande yawmal qiyamah jonno ene ni cerno ene podo ndiri ene ko to du wendu du woni ko tuma golle den pesete ko don du woni ka ko tuma fo imiti ka gabruji mun dari no habbi yo Allah nyaa wakkude mabbe ka ko silumba masariya dom saba be tigiri no podo ndiri e masala wobbe inni kaka ummutal kamo bondira don ko don du woni wobbe inni kaka pesete don ka mizan de golle den no pese ko don bondu du woni wobbe inni ko si sirate dum baba ko ko buda jeccinede ko honto ko buri sellude weldu dum ka woni ko nyande himbe ben fu immiti dari no habbi nyaawede ko do weldu dum du woni jonno ko don waye ennude ko fi ko konu nafi du weldu dum hindu nafi passé fion passé si darama ha Allah tigiri inni wo ko darete don ko 50,000 sana no way wa guluji hinno fota e dubi men dinga guluji temedde guluji temedde joyi guluji chapande joyi afwan guluji chapande joyi embere limore nyala denga ko dum daroyte si imitama do e nyaawete himbe ben non daro enen en jangino hadisaji ka in enna wonde ma defte di jangude den nangi nge batti no ye ha jama on wobbe lakere den hewta be gadande wobbe muta feew kala kere wobbe dum ko don no weeno dum soppitete do weeno dum soppitete tata fu no mapi yasi on do wuli kay nange gen jippinama lewru dum jippinama piji dum fo jippinama ko don no weendu dum arata jokkunobe ko nulado jokkuno kon yara dum don weeno jaxana ndi weendu dum kandu woni don kondituma ko tuma jama on fu ummiti safini no habbi nyaawore Allah de wala ar nyaawa ko de mabbe ko don weendu dum do woni ko dum wadi Allah inni wondema o kinulaado ndudo weendu ko tawata mofteji feuno din fowno songi donka kambe be weendu mabbe no so inni wondema suppito don bulla don tawata hara jokkonobe ko be jokki kon kanyum no marika loto no marika yara no marika dum anato seeda ko yete donka ko dum wadi nulaado sallallahu alaihi wasallam maaki e hadith kadi aselu da bukhari fil limo be maki si wendu ndum politique mofte nulado de fo gittay yaray won iya mofteji kadi gittay yaray goldu kono aynube wendu ndum jabata si wona mofte nulado de sabu ko nulado okkade sabu de ya mofte kadi won annabi Musa annabi Isa beno kadi no mari Allah subhanahu wa ta'ala jonnaybe wenduji jonnaybe bulli kono wa awa bundu nulado dun sallallahu alaihi wasallam ko wadi mufte biya mufteji wubbanay wendo dun nulado okkandu malaika be hina ko to okkado wonado jonno mufte nulado den kanyum kadi si fo gitti e wendo dun wobbe e mabbe malaika be sakobe mufte nulado go malaika be sakobe inna onon on yarata nulado sallallahu alaihi wasallama ma kana malaika be terte ko wondi be an be ko jokku be lan terte be yar malaika be jabo nulado a anda ko be wadi bawma a anda ko be wadi bawma siki bay nulado afe ini buyi wattu tuno ko jokkuno ko jonno ko hombe wattu tuno do cerno be no mari ko ngoli tati siki ko hombe malaika be sakkoto yar gol wendu dum sabu be wattiti ko nulado jokkuno ko sabu ndu wendu don ko jokkudo ko nulado jokki ko jonnete jonno yawmal qiyamati baynulado kanyum anda ko dum feddi bawo mabbe fowsi wubbani nulado inna terte mofte ande de yara malaika be inna be do be yarata sabu bay a feddini be do wattutuno lawon golbe wonno dango ngemu dum cerno be non ari sifagol ko hombe wattutuno cerno be go inni ko fanda wattutube ben baynulado feddini woduno e himbe ko yaltube kadina ko be wubboyta yaroygol paske nulado kanyum ko anduno ko hiba kadina anda non be wattitino baa nulado hande kadi non be sakkoye nulado inna yo malaika ben acci be yara malaika be yeto nulado bay a feddini be wattutuno dina mabbe kam jarno be go inni wonde mako wattutuno be dina nulado dina mun kam baa nulado feddinde ko nete al murtaddu cerno be go inni woko sakkoyte yargol fi ndu wendu ko nafigi ben ko nafigi ben sabu nulado sallallahu alaihi wasallama hari hi aybe ka
julirde hi aybe ka jokkireji en dan hi aybe dun do si hewto yama yawmal qiyamati non hande kadi fosi wobbi nulado en tertebe be yara malaika be ginna be anda ko jokkirnoma anda ko no wonde no dem parce que ko nafigi jango be go inni ko ben don faanda nafigi jango be go inni wo ko faanda ko hombe ko wurnitay be bid'aaji wurnita sirkuji wurnita ko lundi dina kan woko ben fanda sabu wurnito wo bidai duma ara e mo noddi tori kadina ko woni tun o wattiti ko nulado wattiti ko ngare ko di ko nguli tati do jogi den e sakketebe be malaika be sakoto be yargol wendudum hay non sitay woni ko be mofte anulado cernobe go inni ko yaltube ben kadina cernobe go inni ko hombe ko nafigi ben fanda cernobe go inni wonde mako wurnitay be bidaji e piji ko wiete anyadi tata ko dum be dogata fi mudum ko ben sakoyte yargol wendudum sabu ya fi ya yar wendo ko be tata harayda mari tawhid labudo poy jonno sayidina abi hurayra kanyum kadi fay filli hadith fi sifagol fi nu wendu do wande ngay jangude do be maaki be don sifanade noni mayro be maaki ndiyam mayro no rawni buri marmalle buri ko wiete neige ndiyam mayro be maaki wonde ma ndiyam mayro on kanyum kadi no weli buri njuri ndiyam mayro on kanyum kadi no rawni buri kosal du wendu do wande ngay jangude do en inni wondema wendu dun kaka yarete lewru en jundi mayron kaka yarete lewru yajudi mayron kaka yarete ala lewru bargol ndiyan mayron no buri miske urugol bargol du wendu do no buri wete miske jonno enen sifike do fi wendu dun en sifike sakoyte be kono ene ka alla jippino inna a'tainaka al-kawthar jon ko fala den sifade ene ndu wendu do wande sifade do ko ndu innete kawthar kala kay do kanyum kadi hede mari konguli cernobe go in wo ndu wendu do wo ko kayru tigiri innete kawthar ko ndu kongol ara nongol kono si on yurniti ke ka hadisaji en taway si ndu do woni ko kayru woni kawthar hadisaji ni koni ni kawsar woko changol wonungol kander aljanna jonno enen en inni do ko non duwendu do en inni wonde ma wobbe radete e mayru hara malaka be jabali be yara e mayru jaka mi andi onum hara don tindi berradabe don hala be woni kaljanna jonno ben berradabe don hollu hinabe mo dibe sako be nata aljanna to wadi ko buri sellude wendu dum ko fere kawsara ko fere ta welu dum woni don heferbe ben e julbe fo harano pito didi ni no dari habbede nyaawede kawsara non ka woni riton don haray gayna walumbe de sirate mi mena je fam jaka ndandi on welu dum ko ado kawsara no we en wonde ma welu ko ado kawsara wendu kadi ko ado yel lumbude sirate sirate ado yel lumbude sirate ko do welu dum woni sa lumbo ino sirate a hikkori ke oya gada hande kadi ko ton kawsara woni jaka mandi kawsara ka kander aljanna woni dudo no wendu nakke aljanna do woni ko dun no buri buraji tinede sabu sa inni du wendu do ko kayru woni kawsara a inni wonde ma heferbe ben radete e mayru haray way wasi heferbe ben nato yonto kal janna nanon non kanula do maki don be rado yite e andi wonde ma haray jaka ka wonno den don hari wobbe no don be wonaja ko wiyete jokkunoɓe ko nulaɗo jokki ko jaka mandi wendu ɗum ko feere kawsara ko feere ɗum ko goo ɗiɗi kadi ko onno andirɗen wondema wendu ɗum wona kayru woni a kawsara saabu ɗo o konu inete alhawdu ka haala arab ko ɓundu wendu konno inte al kawsara ka hadisaji arɗe lintani sifani en fi kawsara ɗen inni ko caangol jon non ka inna wendu e caangol ɗum na goton saabu caangol kañum ko hunde ilaynde wendu kañum kaka ndiyam mooɓoto mi anda se fam daka ka ndiyam mooɓoto ɗo non ko caangol voilà cernobe go inni saabu ɗum ɗon fof hiɗen mari hadisaji riwayaji ɗin ari fi en waawa hawtutude hadisaji ɗi fof cernobe go inni wo hiɗe waawi innude kawsara e wendu ɗum ko gootum kono inne ko wendu ɗum ana juuti ni innen ɗo ako ɗo wona ñaaweede
wenu dum hino dum ko kairu dum anni ha hewto e kal janna c'est que ko wenu dum ko kairu woni to ili ha hewto e kal janna ndu wana wotro hande kadi sitay woni ndu hikko riga ndu ina wedu sindu hikko riga ga ndu inne kawtar e charno be go ini no dum do fukko ndu charno be jogani di do gonguli ko passé en hebi hadisaji jogi di riwayaji muhtalifa luto dirdi jon nongi den andi fiya hawtutu hadisaji di namari lawi e de rewata imma wada jamu imma wada tarji imma mo bi diradi haray ko dum do muri moddude ma wada tarji ina detta dia e hore dia mais mena je fam dum do foko fi do we ndu wiete ndu do alkausa ko dum wadi se ye ka tafsir qur'an wonde tafsir gogo inna alkausara be nako dum do woni wendu wobbe inna alkausara ko khairatul kaseera bi manako mo ireji hewdi haray wendu dum no naturi ka kausara ko na kausara tu fanda e ina wenu no to fanda ko yete alkausa mena je fam inne jaka mi andi haray charno be no powdo diri siko wenu dum inte kausar ka ko kausar fofo ko gotu ge ni wande ma ide mari ko nguli tati innu be fofo gotu ma innu be hinadi gotu ma innu be ko kairu suppitito ili e hana to kaljan illenge wenu dum kanyum gadi enenge sifike kono mi fala yen dum ando ko en famu ko wendu dum si don fe dama ndudo konto do woni kaka ummutal ka jama mobi don arasat ko en te kon arasat yo multiyam sa fe i wendu dum ara kasirat sa fe i don sirate un hik a hik kori ke kal janna ara no ka kausa don don ado ya sa gay ni wendu dum do sa gay ni duma wendu dum ara ka pigi din pesete do ko ite ko ngon mum miza ka pesete sa fe i wendu dum kaka jama on u imitina do wendu dum woni ka fu habbi do nyaawede golle den pese yahe ka sirate na ta bi aljanna be na ta kausa mi anda so fami no mi ikidiri no ko ye ka jama on imitina do ka fu ma pi do mo kala no habbi inne wanda ma im andugol konto fokitili ko do wendu dum woni si fo songike Allah subhanahu wa ta'ala tupintina wendu dum moftenu lado de nyigunobe e sunna si don fe i golle den pese ka pese te don si gaynama pese de il faut kintina ne e sirate si gaynama lumbede on tigi hekoroy ke ngoy se ngara woni dadu bebe ko ton kawsara woni dido fo kanyu kadi ko kwande tinte ko peji wirni di hino waddi e gondum holo ragol no bindi din tambirti miri jonno hara hiden eden duma andintina ene nduwendu do ko nulado tun okka wendu e der annaba be fo hebu den hadisa jego ardi inni annaba be ben fop hebu yai Allah no marani be ko wiete bulli bulli yawmal qiyamah li kulli nabiyyin hawd annaba be fop hino mari ko wiete hawd ko no undu nulado okka do nandida hay e undu ay wato diya bulli kanyum hay sa yari hatta don de da nulado non kanyum e yini ka undu nun ka yarete lewru jondi ka yarete lewru yajudi mayru tasiji mayru on foko kange e kalisi ko duma bargol mayru on bargol diya mayru on no uri misk diya mayru on no rawni buri kosam buri ko wiyete inde wondema neige glace marmalade ndum fo haray hadisaaji e duma selludi dumande jon non haray hide mari sayyid e duma sahabaaji non ne nadr ibn anas qal be do be maki nyando ko be fotti e nulado sallallahu alaihi wasallam be inni nulado mi do fala ya tefano ya yawmal qiyamah o sahabaaji do be maki mi do fala ya nulado maki mi wada noite seke mi tefano ite sahabaaji non inni onno wo ene nulado konto mi tawoite e mo fala andu de si mayama e mintilama nulado ni ada tefanaimo konto mo tawoita nulado maki atawoye ila konto hare dabbitan kasirata sa tawali lan don
dabbita lan ka pesirde c'est que si fait jama en dabbitan ka pesirga sa tawala non tawala ka sirata sahi ali lan don yaha ka windu yaha ka duma inna wadama duma windu dun do fo haray ko do wonde hatude sabu ko fi windu dun dun wonde sifade haray ko innete fi du weedu sifandu do fi ndu ko yete kawsara sifandu do e wiete kongol fernobe go haray mo kala e meden ko yo gollu gollete e fo fi no tawre e yarabe du weedu do ben sabu yargol du weedu do ka dara do mo kala habbi mo kala no habbi yo nyaabe si alla muwi anga yarindu haray honnu haray anga tanjini ke ko lutti ko sabu malaika be jabata tertinodo ko nulado jokku no ko yarandu si woni ha ayari du wendu do ando are ko woni yeso ton ko aisar are ko duburi ne wade kono si woni ha anga sakka ma don en innata ana do ta aljanna kono are hino wodi are hino wodi ko wada ko wadi du ko on tigi gollu golle te de fu holo fi du wendu do holo kanyum kadi wa wande ma nulado o kama ndu do kanyum kadi holo wonde makadi ndu do no woda hande kadi non lutta kombuli cerno ben ene ko duinete kawsara kana kawsara inne duma wonde ma hon woni itiri mayru ha kaza hare ko dum cerno jo on be maki ka deftere do be jake andi o cerno jo do no jeya e tabinti do fiidi fi ndu wendo jon non ko imande ji do andirta si goddo ko sunnajo kana sunnajo sa inni wonde ma yawmal qiyamati si alla immitino yi fo ka jama o mapi don buli tawano wadi e mabbe ha Alla okkay don Alla no okkinulaado weendu don si goddo innima dun don ko fenande andu wona o sunnaajo no hirde ni mas'ala mo janguno de ngo hiugol Alla du weendu do kanyum kadi si a be jabandu ko inte rawafida be jabafi du weendu do ko go didi wietebe khawarij ben be jabandu do ba'dul mu'tazila mu'tazilan ko be goddum fo ko feddeji hande hidi wodi ben do fo holaaki ko de tobbe do andirta goddo si ko sunnaajo kala sunnaajo na argol tum inna wande ma ko dini ko mi sunna lande ko de tobbe do so holaaki yoygo Alla o holaaki alquran on ko dalol Alla gol tagaka o holaaki fi du wendu do o holaaki kanyum kadi piji di jango tendi haray ko dum do sendi dirta goddo si tay woni ko alu sunna wal jamaa kana alu sunna wal jamaa e inni wande ma cerno go idi wal hawdu wedu dum alladhi dum akramahu Allahu ta'ala bihi ndu Allah subhanahu wa ta'ala teddiniri nulado riyasan kafaba go li ummatihi mofte makko den sabu den gande haray fo no dari no mapi Alla indi wande ma nyalande den no wayi wa 50 alf sana cerno joni haqqun kundu gonga seke an alu sunna wondo nyibudo e o definde dem ko ya tabinti ndu wedu wala ya innu wondema ndu Alla haray ko do wonde hattude dar sumen aro won kadi en jangay ko ko wi'ete nulado tefano ye ko hobbe kombe tefano wi'ete sabu hide mari wobbe be tefano wi'ta ke fiw be tefano wi'ta ke hay go nulado jonna ka do le tefangol be ko dun woni ya dar sumen aro won ko wi'ete ko shafa'a tefore ko hombe nulado tefano wi'ta ko hombo kanyum kadi jangeten ka hadisaaji goddo no wawi tefande mawbe mum ma do biddo ma do ma tefande haray din don fu no tabiti kono non haray no wada limite enen en jangoye detail en enen fensiten ko hom dum woni fi tefore ko hombate ko hombo tefanoita hombo e ko e tefore nulado den kadi ko yore hombo de wadoita haray ko fi den tefore jangoyte datu men aro hande ko fi wendu du yalla wadu en e nyibube e ko nulado acci kon fi en wono e himbe wendu dum e himbe bundu dum inshallah Allah subhanahu wa ta'ala yarna en changol kausar Ara la hatchado wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh dal jati Alla e inde mum e sifaji mum jumpali haliko wembi en waliyare huda ko himbe mawbe be holi den la waynata mai binen ko mawben ben bollina li be badina li be nandina li be bandina li be ellina li ilahumen waliyare huda ko himbe mawbe be holi den la waynata mai binen ko mawben
duno beted dini alu bayti Muhammadin kono non anyali sahaba en ko hobe men waliya be huda ko himbe mawbe holi en hoynata mai bin bo mawbe.